bandiraɓe musidɓe, caggal fuɗɗorade inde Mbajjiri wara jaare, on mo jibinani jibinaka, on lamɗo lamde, lamɗo ñolnowo lamɓe, bertuɗo leydi bili hen asaman, on calminama, on juurama. Kala to mbawɗon wonde e kala jokli Baba Adama. Bandiraɓe, sehilaɓe, musidɓe, hettotoɓe walla yeeɓoɓe, on jarama. ɓiɓɓe fulɓe mbimi e mbimami, gila Fuuta Tooro ha Fuuta Jalon, wirti Fuuta Masina, tindi ha Fuuta Adamawo, mi salmini on. Mi salmini on e dande gilli e gendiyankagal. Mi salmini on sabu kosam e ƴiƴam asko gilli suudu Baba e Nene. Bandiraɓe, teskoɗe so tewu yiyama wonko maayi. Hande beeli fof ooli, hakkillaji fof ndiwi, ɓerɗe duƴƴi, gite ƴoogi, miijoji ndiwi, juuroyima to leydi Maali, to leydi Ganni Sayko Amadou, to gendi Alpha Balobbo, to gendi Buubu Galo walla Buubu Arɗo Galo, to leydi Hamboɗejo, to leydi Amadou Hampate Ba. Hande fulɓe tampinama, ñalawma fof e bonandeji mum, ñalawma fof e mette mum. No hare colli, fulɓe gure mumen fof pusama, tuddule duppama, mawɓe koynama, rewɓe mbawnama, bo koƴƴe calkama, sagataɓe mbarama, ɓe tongama, lebta, jawɗele mabɓe regginama, kala koyere e mette ɓe jarnama, so wona ko yejjita kala gañamtumaguɓe kollirama. Waɗi ɗe golle cofde, kamnide, karmude, kamtorde, ko koninkoɓe leydi Maali. ɓen ɓe gona jambareɓe, hewɓe remde guesa boyi nde wonti ŋasa ŋas hakkude mabɓe e kala jogguiɗo kaɓirɗe no mabɓe. Laamu IBK hono Ibrahima Boubacar Keita gaddiɗo leydi Maali ina ndaara hartaki, o wiyata o tinani walla o nanani. Hecci hanki ko to e Guinée e laamu Sékou Touré, hanki ko ɗa e Mauritanie e laamu laamɗo ceddejo kuɗaɗo hono Mahoya Wuldu Taya. Hande e ngenangue wulngue koto Nigéria, Centrafrique, Mali, fulɓe tampinama e nde windere. Hay goto mo ina haala wona lamɓe, wona laamaɓe. Radio ji mumdi jayɗe calima jayinde, fonnoɓe haalde deƴƴi paaɗi, fulɓe nana goyto e wasapuji, dinguire jewte e cuuɗi mumen, kono haala ka e bojji ɗi ɓuri heewde e golle ɗe. Hande holko foti waɗede? Won wiyoɓe yo fulɓe ƴeftu petelaji kapto. Bandiraɓe, mo ala ko ñaami, ala ɗo waali, holno heɓirte kaɓirɗe saka yopto? Goyowo yo Allah dandam, ƴeewata ko faddinde fittade mum taw hade mum yeccade. Mo ala bambowo
mo ala jingonowo mo ala ballitowo wawa habtade laamu e juuɗe mehe tan cuusal mehal ittani yawade añere mere ne kayne ittani diminno walla yoɓani diminno so aɗa dimbina ko tiiɗi ya taw aɗa dariɗo tiiɗi hare nde ko hare hakkilantagal e peeje ko hare miijoji dental nafooje holito anduɓe men holito alduɓe men holito janguɓe men holito seerenɓe men holito nalankoɓe men holito yontaɓe men holito yarlitiɓe men paame ko ƴakki jalo e jambere woppata guerte cahaɗe holi ko mbawɗen wadde ene heewi gande wulago jamma woppittake goto yo wod ko hare gonga jarani en yo hare ndimagu fotani woodi ko fotani en ko adi fof jalten e keewal ceppen e nder windere nde fof ha aduna o fof tina bojji men e mette men jalten ceppen to Afrique to Europe ha to Amérique to Mauritanie mawɓe leyɗele ina poti rentude ɗe balle so Allah jaaɓi to Nouakchott hono ɓen lamɓe lamminirɓe koye mumen doole ndufu qiƴameje laamaniɓe wutteji mumen e guttul mumen ina ndaara ina mbayno faatɓe ni wumɓe ni kono ko enen fiyaɓe musaɓe gonata hoore hare bandiraɓe cuusen jalten e keewal kolliten mette men jehen to ambassade Mali ceppen to Dakaru to Paris to Bamako to Congo to Libreville to Washington to New York to Bruxelles to Brazzaville to Abidjan e kala laamorɗo windere nden gande en tampinama ala to dañƴen jaam e leyɗele men kono enen fof e sarade e nder Afrique e heewde e nder Afrique so en piyama saabi ɗum ko weltidare men saabi ɗum ko ŋakkere dental men won soynoɓe jirtini kono palkisiɗen mbiɗen ko kecce ko ɓiɓɓe nangue kono joni kam ko ɓuuti hollini bandiraɓe fotinde pinen paamen aɗen keewi añɓe sabu gila hanki mawɓe men ko salinoɓe yaware laamu colonial wonko andi hen windi hen wi ngol leñol bibje mum yo kele ngol fotani rokkede doole sabu aɓe tini koye mabɓe no fewi hande hay goto susa wiide Samba Janga ko reedu hay goto susa wiide fulɓe ko tampinaɓe Diallo Teli ɓe mbari Ten Yusuf ɓe mbari Thomas Sankara ɓe mbari kono hay goto famani ha joni anduɓe men kadi cuusa haalde hade mumen wiyede ko seɓɓitiɓe ko leñameɓe en kulɓinama ha en natti suusde haalde mette men en meftoto tan sabu men hulde wiyede e joofede bandiraɓe so mawɗo wumti ina foti andude ko guite nafata ene hewno wiide ɗum tanam Alaji Abdoul Ngayde to radio Mourten yurmede Allah e makko bandiraɓe sehilaɓe heddani en tan ko gueɗe ɗiɗi ma en kaɓama sabu ndimagu ma en kaɓɓama e kalfandi ko habtotoɓe noon kaɓɓitto hatanteɓe men yo paam ko doole dagni doole ndena gemba tinna pomnal lelna fiyande forte pulagu men ko gesa makka ba jubarde juuɓiɗe ko gisel feela juɓingel nayingel ndeke e cooji ma ndenen ngel
so en beltindima ɗi ŋoño hawa bandiraɓe gumme daroɗen caloɗen nde fenade dillen dillere men yonti ko adi fof hadami gaynoti mi donima mayɓe men yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna en jaalima leñol ngol fof gila rew ha worko funnague hirnague Afrique bandiraɓe gumme weeti so wona ɗum en beltat so cumu tacci maayo noon ñifirte ko ƴiƴam sagataɓe bandiraɓe gumme yo hunco penale on calminama on juurama jamma jamma acca ceeɗu hare yo jukku nomin kewiide la lutte continue ko min musidɗo mon ɓinguel mon miñi mon baaɗi mon kaw Touré to Jowol Saare wajjuɓe ndeni to ndendande leydi Mauritanie on jarama.